joni halanam ko cohludam yaw so tawi mboɗo hattani wadde ɗum ala caɗele. min jimana kam ɗo ko sooma annore ko a sooma annoro on tan cohlumi jima a faami goɗɗum mi sohlani ma. non min mboɗo manki famde holimi sooma annore min mi ala son biyeteɗo annore son annore min mi famani on son min mi ala on son ƴew so tawi a juumani est ce que a jumdirani est ce que ala son mo goɗɗo mo keɗiɗa cikka ko min taw wona min mi taskayi on son annore walla so tawi wonko kuñiɗa hen kaala yimso ɓuuri moƴƴude ma sa yiiɗi yaade law sa yiiɗa tardude kay eyyi a gonɗa ka anda hammadi a anda jambar walla holɗum mi anda hammadi mi anda a meeɗa nande hammadi mi anda a meeɗa yiide hammadi yimso o jaaha aduna fof nde andi hammadi eyyi hammadi joom probléme mi sala kay hunde noon yimso sa yiiɗi a tardinde hoorema jaya haajuma eyyi mbasa hirsude yimso mboɗo mi heeɗi min mi yahata internet ga mi yira yimɓe nelda min mi ala téléphone mi ala haaju téléphone ala yam haaju a faami yimɓe ɓuuri moƴƴude ma. non beele a nanani ko kaalen mi famani hol son mo jiɗɗa mi famani ko holi on son beele aɗa wawi fammindemi on son kay a faami ɗum son ma woɗon rek a majjani son mbiyammama gonɗa ka jolaka yimde son kay a majjani ɗum eyyi a faami son mbiyammami o min ko on son tan woni son am min mi ala téléphone sa yiiɗi kadi daro mimama son o seeɗa beele aɗa faama mbiɗa fammani seeɗa faami woni soma ƴiwonde annore addori fifonde de mi anda addori piifode kanŋe non min mi darata ko bedda mboɗo yima certaine son uji comme goɗɗum ni quoi so tawi aɗa sohli son uji ɗi ar galle mi tottuma clé malla so tawi aɗa jogui ɗon téléphone mi nelduma ou bien jaaha youtube mbinda biramix mayi son uji ɗi eyyi ngol lawol tan mbawata heɓirde son uji ɗi no weɓiri taw ala tampere min darata ko ɗo e lawol mbaɗima son uji ɗi non je ne peux pas faire ça non min kay famde mi jogorani famde noon mi kay ko mbimi ko ɗum tan yahata eyyi goɗɗum mi nanta yimso sa yiman so woni a dañanɗo probléme mawɗo yimso jaa haajuma sa yimani min e maɗo ha weeto noon mi happani mi haɓani mais boyana aɗa heewi dolde c'est comment so ko min wonno ɗum mais mi darota ko lawol mboɗo yima mi yimani eyyi so tawi mboɗo yimama ko dow weledam mi yima so tawi a sohli son yaya internet ala kaɗɗom son so naati internet yimɓe foof ndendi sinon so wona ɗum min mi wawata yimandema Ibrahima sa ande sa renta jamma o ñaggat de jamma o ñaggat ar keɓɗa ɗo an daremi ko sa weltinima naggodiri hammadi wani foof gonga eyyi yiman oto jeeya ɗoggutiɗo hoore pama kam sa weltinima ha en naggodiri ɗo wani foof gonga eyyi yimɓe mbasa tardinde hoorema saabi vraiment boy min ko mbima mi yimani komi yimani fiiɗi gadda ɗo Azwani ou bien président Amérique mbima mi yimani komi yimani c'est comment yimani cohluɗa min mbaɗa nanani ko kalmi ko mbimi yimani komi yimani so yiɗi nana internet ya toon mbaɗa téléchargé son kala son belɗon ala probléme hay goto jeeya mais ko mbima mi yimani lawol ko mi yimani hande mi yimani janggo eyyi wona mbiɗa yimani e joni a yimani kadi a yahani mi anda pour paaɗa kono kam a yahani mi anda galle mo gummina mi anda toon paaɗa a yimani a yahani anani Hammadou yima a yahani ma ando Hammadou joom dowol woni ɗo ɗo tiiɗo hoore an jimanama tan ɗo seeɗa tan calɗa eyyi min kam waɗa tardini hoorema sa yimino tana yeehi haaju ma ɓooyi Hammadou kam saabi ala haaju ala hammo kañum tardata eyyi hay goto ala e mum haaju ala hay goto haaju so wonama wala tooña ɗo a yimmat tan saabi jaaha eyyi mais ko mbimami ko min hoorema wawi ittudemi ɗon ko mbimi mi yimani ko mi yimani hande mi yimani janggo mi anda so tawi a faami ko jimmi haalde ko an mboɗo sikki tan a sellani ko
mbiɗa hammadi sellani anda ɗum ni anda ko hammadi sellani ko ni ɓaade hammadi kañum toñat fiya toñe fiya ala programme haydara to gummi ɗo mi ala programme mboɗa dara ɗo ha wet sa salimi ko kalmi ko sa jaaɓi bisimilla ala caɗele jimma jaa haaju ma sa salima noon eyyi ko kalmi ko ɗum tan woodi awa ñagademi hami jaɓa awa dogdemi awa fiidemi eyyi joni kay sa jabbi yim tan jaaha min ko ɗum tan woni konngol mi ñagora homo mi tefarama sa yimmani a tardin hoorema tan min ga vraiment min siri ga holko rewnuno kam ɗo mi meeɗa nande hammadi ga saka yiide hammadi o pammi ɓenna sahbi min ko haajam rek jahanu noon mi soynimama a daari mi wirtima ɗo hen so mandimi ga mi wirtata kon eyyi o pammi ɓenna sahbi an ko cohluɗa an a manque andude hammadi anda hammadi no e gadde ay ɗo sa yalti ɗo sa wi hammadi jomum faccira sikki ni wiyata ko min mijoro ko min ha para afaken miijo goɗɗo eyyi an a sellani aɗa manque andude hammadi keɓɗa ɗo tardin hoore ma aɗa saali yimde eyyi heɓɗon tan aɗa jooɗi aɗa deeƴi aɗa daara émission mo faya haalde sa jaaɓi yimɓe jaaha mbasa tardin hoore ma boy mi anda ko hammadi mi anda ko hammadou o pammi ɓenna ɓuuri yewde tobɓe mi sohlani haala ka to gummi ɗo komi keññiɗi ko an ga tardini jimmi ko goppa kam mi ɓenna min mi telani haala mi telani probléme mi telani haare ga joni ko ƴeeñi hay bamɗi walla dawaɗi yitani kaɓa fami o pammi ɓenna min Ibrahima mi anda haare mi tawani haare aussi kadi ala fo ga joni ga aduno ga haare ga ala ga to woodi jimmi goppam rek mi ɓenna mi nani no rapperuji en mawnikini akam mi fuɗɗimi yiɗɗuɓe ma mi anda heddiɓe kadi hay sa yimmi en parodirande a haalna kam kamɓe fo tomi goni mi yaha maɓe jillu goto goto somi fotte mum e bedde moƴƴi kala mum fottani bedde mi yaha ha nder galle mumen mi haala haajaɓe mun jomum golla par force an kam en cuwa parodirde rew waɗa mboɗo yima yima a jaɓani yimde rew jooɗon tardina hoore ma ɓandu mum ɗum wuulo ɗo sehlam a tardin hoore ma tan sa haali mi jaaha haaju ma saabu wona yimiran en parodiri nane jogo miijunomi jima jaaha haaju ma kono joni sa yimi a paari a haalna kam fo tomi goni joom tehle ɗen noro en ndinka en kam fo a haalna kam tomi goni eyyi yim jaaha haaju ma min mi yiiɗa wadde ma haydara ka fan sam quoi min so woñma tan kewnumi heɗade mboɗo wirto e brikaji yimɓen keɗo so woñma awɗon potti rek eyyi aɗen hammadi kañum ala sehil min kañum neɗɗo waɗata ko jimmi tan min gona sehilaɓe eyyi min ko noon mbami quoi neɗɗo waɗa ko jimmi tan min gona sehilaɓe mbami no zeppe ni eɗen zeppe eyyi sa waɗani ko jimmi buuɓe jara ƴiƴam ma baram sa wulni ɓannam du hammadi hersani haale hulani ƴeñƴaki hay goto o wulni ɓannam du quoi sa rentaki de bonnata ɗo ko heewi yim jaaha an mi anda ka to jeyɗa sir kadi a sellani quoi joni mbaɗen tan mbawata yaade mami yima ala caɗele mami yimane dow quoi so ɗum ɓenni goppa kam mi ɓenna yonde annore addori fifonde kange uranteri ala jannaji ne giwrami pange yo bange waɗami yillo ɓango ho ami deɓa yande nawarami warango makko somi tiɗano darnde suka debbo a sohlani silama so wolde dawi ɗarɗo ma halabtindima fo polgo andawi mi halani sa musi mi halani sa jali jonna mayini tusi a colline mberto sa hali mami wata yumma mi wata talamiyata kaida mi wata mami wata yumma mi wata wande yammi welto labani alimbe mata miniri mami amore jango hangi e hande nangi towe am hati da hando a jogorani hande
yiɗirani ma fijirde baɗen sunna muhammed so yidde tambima gondigu fofene waɓe hunde mi ñamluma sutura njoɓami leñol yajende arsuka e fartange ñalade mane daño sinkumi saña toɓumi fella ko woni hakkunde leyɗe asaman weltumi daña sago yiɗayawoma pasuma mami watta yuma mami watta talami yatta kaydami watta mami watta yuma mami watta ndeyam mi welto labani arimbe matta ay jafuɗa kam de saabi vraiment bonni ɓernam de gillani mo hewiɗo mo tampinma mais machallah mi weltima no fewi vraiment mi weltima way ko noon mi faami ka fansi quoi en da sa nani soom goto mboɗo wiya jambaro yiiɗa nande wolde hayti tinno anda ɗum eyyi min tum fayi haɓede wolde hayrita quoi ɗum tagui mi natani probléme mi yiiɗa yimɓe keɓde probléme aussi mi faami ka fansi quoi way la vie c'est comme ça kono ƴeew woto hul walla woto hersu affaire classe uji hawli jaw quoi boyuji ɗi aɗa hande rapport mum foof an woni tête kam fof ko boyuji ma woto hul woto hersu woto ƴengɗo min Hammady yamirma ko Hammady sahabi boɗom yah Hammady mbaɗo ko wela ganduɗo ko yiɗi ala guittowo eyyi so Allah wula ko jole billahi wallahi mi weeti kadi en mbi subaka jaam asbahana wa asbahamon ko lillah alhamdulillahi rabbil alamin eɗen jaaha kadi coyniɗen foof kadi wi Hammady nen yaah wajo nen yaah fab gotal noon suwaɓe mbiyeten ɓe ganda inchallah mi waɗa jillo rapport uji foof mi yettotoɓe goto goto mo gandumi to woni e momi anda to woni foof mami andu inchallah ko Hammady mais to gonmi joni ɗo ko hedde babsi paami quoi saabu babsi ko ɗiɗo saraji woni eyyi babsi ça va bien cool nice ayi o de ko Hammady ganduɗo ko yimɓe en gas wonde o heftini hay sa meeɗa yiid ɗum way Hammady ça va cool tranquille ene wela ene laya way c'est vrai ko babsi woni dow how are you my friend he ala an kam ko gonɗa mi famanimi ka mandillo ou bien ko hulɗum o ene laya ko woni holko layata ɗo ko layata bone mi famani ko layata ɗo anan min komi goƴƴol walla wone ene laya wawta famde ɗum quoi mais tranquille goppen kan nanguen kaga bisimilla ma Hammady bisimilla ma nder galle ga ar jooɗo no min jonde addanimi o ko Hammady ɓoɗonmi rewa e rapport uji ɗi mi yedde brems pami yedde ma cohlumi tan ko kala kalanma mi mbaɗa mi yaha jaam sino ɗum hakkude men haɗa ñamoko eyyi an boyan ko kalata mi famani holko jiɗɗa haalde quoi woppu ka ɗon hol kalata ko ka mettinadde de e mettinadde hakkille jiɗɗa haalde ko woni ha kalata ko pular ou bien ko anglais ou bien ko français ka babsi wawa famde ka ɗo quoi ne wati ka mandillo malla taw ka jarɗo calminama kewɗo wiide ni so Allah wula ko jole billahi wallahi caggal ni gayni ɗon yiyamde vidéo koppanɗen commentaire uji moon kalon no jiɗɗon 9e partie o et 10e partie o waya aussi woto jeccita wadde copie lien o partage on to WhatsApp statut ji moon tout ça so ɗum ɓenni paden 9e partie inchallah